hiwre wono faala jonno ɓe faalaɓe heɓata fewnu watta ɗum garan tigi tigi on ɗulana min on de mimi wattata ko nani min on ɗo ko ni weli. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Hande kadi yen ko teren on wala question ji men wowdi ɗin ko ɗin mi addani hande kadi quoi parce que on andi min so on haɓali mi haɓata donc noon ɗum ɗo parce que ko fiyen ɓeydo mi woni quoi na fiyen ɗuyto haray maylande kadi o bandirawo men ɗo en darode makko quoi ça va yayne on no min ko Mariam Bari donc min no wodi ko ngaɗini ɗan on ɓe fof on wattata ko suti fen wattan ɗum fewnu men mi wattanta ko suti en on andi mo kala e suwamu min kon no ngaɗi waɗa suti ko ɓayen andi yana no welalan kadi par ce que si minni mi watta ɗo suti ɓerande Moussa ela nderga hiiɗalan tawa hay mi ugginini ñamugo wata feƴƴude ɗo ko sabu ɗum mittane woɓɓe go heɗon no waɗa suti arga awole arga video lan nalta wiɗa si waɗi suti awole go ɗo ko haalama woɓɓe ɓe darde ɓe a faami maɓe anda ko wonde wolde ko haalama quoi fi honɗum on waddata ko suti ko fi honɗum min wonde min ko fi honɗum ngaɗi waɗa suti par ce que ɓayende an ɗi yana ko sabu ɗum noon si mi waɗi ɗo joni suti ana mone waɗgol ni tum ƴawa ko ɓernde dow ga ɗo noon sayi ɗo ko naturel ma on joni ko yiɗidete ɗum ɗon joni ko fetingo sukaɓe won ɗum quoi ɗon nde hara ko kamɓe ande suwamo ngo min on nde na fetingo sukaɓe joni si a labama a wojji adumanike ɗum ɗo darode nike ni kadi hiwre wono faala jonno ɓe faalaɓe heɓata fewnu watta ɗum garan tigi tigi on ɗulana min on de mimi wattata ko nani min on ɗo ko ni weliri lan jama woɓe wattata ko kamɓe kadi suti en on ɗo Dakar e Guinée fo joni woni gotum foppa accitiri ni hoore mum quoi ferme moi